rafiji ɗiɗi walla rafiji tati gonɗe ɓalli hande ɓurɗi tampinde rafiji nayyi. Rafi goto ko rafi asmo o hoto neɗɗo tampin hoore mum yo ƴeew nana ordinaire o nana mo ganduɗa luuɓani mo nandani e mantu o mo nandani e tanggal o on woni ordinaire on wiyete ordinaire. Subaka Allah fo ƴettu berfa ton kon taƴa kon taw kon jaldani e leɗɗe he kon mbasa yaade leɗɗe he lomba kon e kaas gulna ndiyam ha wula jippina lomba kon hen jara hakke kaas tan kaas atay tan kewɗo mum walla feccere kaas ata kafe feccere kaas kafe tan jarduɗo kafe o feccere muɗum jara nga yo ɗum ɗo aɗa reedu mañade foof eyyi ɗum ɗo saɗa tabi ɗum a duumima hen ko ma duumoɗa hen ko juuti de ma duumoɗa hen saabi jarta ɗum ko lewru e balɗe sappo e joyyi an gonɗo e asma o ɓe mbawa dañde hen jaam suppito ha laaw a wonta tinde asma wonta libdema wonta tampindema fofanma wonta haggu eyyi oɗo gonɗuɗo e estema yo ƴeew butel jumri moƴƴiri o itta kudduji ɗiɗi condi gawdi walla kudduji tati o loowa hen o irta nde o ari lelade fo yara kuddu goto walla so fini subaka o yara kuddu goto eyyi ɗum ɗo somo lori hen no juuti de saabi estema ko gañande wonde kuuse nde yawata sellude ma loroɗa hen ko juuti wona tan mi yari lewru wotu walla ala lorot hen ko juuti wonno gañande nde leppata noon yo sojjata yorata eyyi sa waɗi ni a dañat jaam pilitata dañat jaam o tampin hoorema hay sa heñima wawa sellude wonno gañande ɗe jorata ɗe leppi ñande foof aɗa wawi safrade hitande nde fof safroɗa hen laabi sappo laabi nogas tawa dañani jaam a cikka sellata tawan sella eyyi goɗɗo o ko ñawu tension so tawi neɗɗo wondi hen so jippotoɗo so montowo o yo neɗɗo yiilo murtode ɓenduɗo mucceteɗe ɗe ganduɗen ɗe eyyi sa welama itta hen murtode tati ñande foof mbaɗaɗe ndiyam dihamat seeɗa tan ne mbala hen ɗe mbudito sa fini jara sa welama kadi ñande foof tan mucca murtode tati mucci murtode subaka murtode tisbar murtode jamma eyyi tension bawɗo wonde foof jamma o noon hedde futuro en tan muccata walla kiki wasa jamminde ha ɓurta eyyi mbaɗa ni sa waɗini ha timmi lewru e balɗe sappo e joyyi andu tension wonta libde makko hedde mako eyyi hattama noon lewru fo ƴeewa mbaɗa test ƴeewa eyyi lewru fo ƴeew ko ɗum ɓuuri moƴƴude eyyi bo ñaw goɗɗo o ko jabet ƴeewata ko siro eri kala ko faate e tooke gonɗe e ɓandu neɗɗo ina itta surtout jabet siro eri ko keɓa hen ko sa mori uni ha ɗigga wonta condi kala kaɗa ñaama fullu hen kala kaɗa ñaama ƴettu kuddel kafe kusel nokka ha ngel heewa pulla hen eyyi no ñamanɗe mbayi so tawi ko ñamanɗe nde karata ko ɗum ɗo ko ma ñama ɗum ha kara fullen hakke kuddel ngel so tawi ɗum ɗo ko meeɗil tan heewani ƴetta koye peɗel ma tan pulla hen jara ɗum ɗo mbaɗa hen lewru e balɗe sappo e joyyi jabet wonta libdema wona koyngal tajama wona junggo tajama wona watti yiilede wona watti yiyande a dañat jaam Allah rokkuma hen jaam ko Allah addi ñawuji mum addi safaruji mum kala ko jippine ñawu mo jogui safara cafro ɗum kadi diabétique e tension foof yo liggoto yo dillata yo doggat yo mbarñat sukara o usto ne waɗi fayida no fewi estomac ne ko hono noon estomac yiiɗa tidde liggeyi kewɗe saɗa wonde estomac sa liggima kuusa wonno gañiɗo aɗa horto aɗa tampa e korɗa ha yaade donc noon a ustat liggeyi ha estomac o samara so tawi ko liggeyi dole joguiɗa on calminama on jurama beltana mata ko ɗo kadten yimɓe he kadi ha saha goɗɗo inchallah ɓeɗe ñaagui Allah subhanahu wa taala yo audio ji ɗi tawmen e dow jaam tawra mon cellal tawra mon ɓuural kadi bindon kala ko neɗɗo nani audio safrowo hoto yeɓode hoto sikku ko boyle puɗɗi yo windu mofta eyyi hoto windu haala ka hoto windu audio oto jogomo audio ɓoy windu ɗum e deftere ma jogo carnet ma oɗon bindu onon en binde cosaan men binde safaruji men gande hande majjude hoto goppite kam hen binde mofton kadi onon ɓaɗiɓe nayeɓe ɓe nayeje fof mo jiiɗa wonko ande safaruji gandi tawa noon ala tout ala ta wona piiɓi en gallaɗi en kannaruji en ceede en e kodoje en wona ɗum safarta ɗum aldatamo koye Allah de ɗum hay batte nafata eyyi ɗum hay batte nafata ko leɗɗe ɗe ɓole tan ɓoccolle eyyi andi leɗɗe men ɗeɗo ko nafoore ɓolde eyyi ko ɗe cafroje binden ɗe bitten ɗe paamen ɗe gandinen ɗe kadi neɗɗo to woni foof sono yiiɗi janggude a mino no wawi janggude mi haalan ɗum hono waɗata ha jangga e juuɗam ha wawana windi to ñande fof tawana woni to dirtani hande kay Allah newnani en eɓa ko Allah rokki men kono yona o rokki men ha heewi no wayno leydi ko joguiɗen ko no heewi ha kortanden andude to paayi jetten Allah jippinen hen barke jondinoɗen hen ndewen hen Allah jokken en enɗam mbaɗiren hen Allah kadi nemoɗen hen nemaji Allah ɗi gasata eyyi kadi jetten bon no fewi yo alhamdulillah wone kunuɗe men hen on calminama on jurama beltanama